Bere ko banye nangam verite bamata kalde tatuno jetama bo jalimi banye Beje samba sasel talbe en calmini fofen biren tabarakallah sanul khaliqin tiagal yetudal julde rasul bil haqi sallallahu alaihi wasallam rayu Xfm Dakar Xamle TV e calmini on fofa e gorfo inde makko e yettore makko oɗo sahama tolniɗen ko sahaji e communication non won hen no jaltiri hen haalde ko fewani e ko gandanɗa hoore ma haala ko julɗo fotani yaltinde e ɗemgal makko kono noon ɓe mbawi wadde ko way niyete ɓe mbaɗani ɗum noon so wona ko kewi ɗo ko hande e nder maɓɓe heɓe jiiɗi ko yo ñifde cowoji ɗi pour wonde belma soɓe kaali walla soɓe mbaɗi cowaji ɗi mbawa ñifde neɗɗo noon wawa ñifde coow mo gandanɗa ñifira ɗum coow sa ñifri ɗum coow heewat tan nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sa yiɗi ɗum a yiɗat ɗum jiiɗa leñol makko mana famille makko jehnaɓe makko e aali bayti makko e zuriyat makko fof kono hande heɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ala fof ko jarniɓe koɓe janggoyno ko tubankore ɓe jangguir ɗum ko pour wonde yo dara hande kala ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam darnuno ɓe mbawa darade wadde ɗum en face donc hunde nde gandanɗa hoore ma fonde dartade par ce que ɓe mbawa heeɓe koye maɓɓe ƴettude probléme aji maɓɓe te goto maɓɓe waɗi boni ma foti fawade hen ko yafnade ɓolde tan nde gandanɗa hoore ma taw ko wela tan haɗa waɗa ko welma te nelaɗo sallallah alih w sallam jamon makko o waɗnoɓe ɗum ɓe foof o fawa maɓɓe kuugal warga kuugal warga o fawa ɓen nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wadde noon ɓurɗo moƴƴude nelade e labde mo reedu mbe sikki ala ɓurɓe ɗum moƴƴude kanko rasul sallallahu alih w sallam mbe sikki ala wadde noon mbe sikki haala makko kanka ko haali ha haala ka hande ko addi ndeɗo bonande e leydi ɗum ko hunde fonde fonde artede haala ka noon wona haala ɓol par ce que haala ko gandanɗa wona jomum haali nde o haali haala ka nen o jogaki hen ni ɓernde caggal ala o jogui haala ka ɗo haali ka o fawi ɗum ko kanka e hoore makko wasde jogade needi saabu neɗɗo so tawi ala needi so wela fo yo haal fa in lam tastahi fasna ma sit sa ala needi haal ko belɗa neɗɗo noon ɓaari jomum ala needi ko wela fo yo haal nelaɗo noon sallllahu alayhi wa sallam ɓuuri ɗum ɓuuri jehnaɓe makko ɗum yo andu ɗum kanka e hoore makko weeli jeeri jooɓiyaaɓe sittaniyaɓe bonani yakare siburejeɓe yaya alayni samananga Dinoy sarabo kar abla sama pena dema maade bilal danum farbaran dukuni gelado dubino jengune jede bilal mamadu bo mamadu baydi jeni dani Dinoy sarakaya bilal sama pena dema dubange bilal Diminami alfarande di sambana ngongatam ko cere la be jaen foge tijeri mole wano Amadou Diari Amadou Mamadou Habibi Koyta Jambal Bugar
Amadou Samba kuma fari ari Amad Ali Samba bo Karim Samba Alaji fari Yusuf Sare so Dauda Muhammad Mayo Yamadala Sanfakari Saga Mara Madamari Jamajo Gobo Enuru Hamaru Rajama Descendangam Alien Bana Dinami Almudala Yetangala Jaden Mana Fadeken One for the Jadi Butani the boy, Fondan Kiad, Ulama Samba, Tembo, Karatawanja, Workoa, the Kural to the Bo, Getting Javal Sawalam, Amad Gate, Amadad, some again in the Mo, the woman Silam, San Sabadam. I'm not at the area to provide the children. The Bojoke made for a phone, the Chilabun, Gurabun, Gure, the Baba is mine, Terence Marmad, Mungura, the Jackina, Gulesa, I'm Jeruba, but it's there, Teresa, Gure, Manmar. You will say, would have paid a lie, what I said. But then you Kajapare, don't know, then tell an abbey, with a teeny song by Mamma, Alajima, would Mamma, bad Maramay, I'm a 40. Workore phone, Chile Mundial, Gami Tite, Savasi, Young Predanga, Ila Carepo, Capaveta, the Villa Silana, very not, the Modina, the Sina, the Gureke, the Jail, the Lab. Rasul bilhaqi sallallahu alaihi wasallam so tawi kanko anda nelado yo namno e hol woni nelado sallallahu alaihi wasallam nelado non sa namni mom hande walla kanko walla baadon makko en wawi joomu nangata halaka ko inna nelado inni ko jehnabe nelado dum non yo andu innude jinnaɓe nelaɗo woni innude nelaɗo sallallahu alaihi wasallam goto men fof hande kala mo wi ɗum yumma walla bamma haali hen ko fewani amma dañ ko mettuma te nelaɗo ɓuuri yummum neɗɗo walla bamum neɗɗo goto fof e men goto men fof nelaɗo ɓuuri ɗum ɓuuri jehnaɓe makko mbasen wiide yummo e bamum basawi wonɓe ganduɗa hoore ma sa yiɗi men noɓe mettina sakantuma innude nelaɗo kalamu hon ko haali makko fewani ko ɗum ɗon noon kanka e waɓen makko no keewi kanka e waɓen makko ina keewi kewgol waɓen makko noon ko yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ɓooyi haalde ko fewani e nelaɗo ɓe ɓooyi haalde ko fewani e julɓe ɓe ɓooyi ƴettumaji maɓɓe en pawa e julɓe keɗɗenmo seeɗa pour mbawan andude ko neɗɗo haali sama haala politique ay ma yo haaɗo e hoore makko kono noon fotani hen
haalde hawnaade dama jàpp ne Sonko defu ko mais autant addi heen Adji Sarr aussi c'est une citoyenne de la République dañ ko war a may mu dem fu baxana doone benn c'est-à-dire ñoom ñaar dañ leen war a yemale waaye boo xoolee même les organisations mais nag en réalité gis nga au Sénégal d'une manière générale les organisations féminines c'est des hypocrites da cee bari da cee bari rappelle-toi en 2014 quand la liste de Touba biñ ci élection législative biñ ko locale yi biñ ko indee te liste bi amuloon jigéen ñoom ñëpp kenn ñi mujj woon wax ñëpp a wax man kese maa ci yëkkati woon sama kàddu te loolu dégg naa fof yo hollir hoore makko ko an tan haali an tan waɗi nanngam haygo suusano haalde jooni noon haali ko nahnanno jeygol waxuma ñu ànd ak moom faral ko déedéet nga am dëgg ci Ousmane Sonko lu dul mu am preuve yu wér kan moo xam ndeyam ak baayam yeew nelaaɗo sallallahu kan moo xam ndeyam ak baayam ñun maa ngi dégg sax benn bis fan yi benn ilimaan mu naan xale bu jigéen boo xam ne xamuñu ndeyam xamuñu baayam wala su ko dégg franchement ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo xam ndeyam ak baayam kan moo xam ndeyam ak baayam ñun suñu yoon daani ci ndey baayam ak ndey ak baayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que maa dégg jomum haala wadde hen jaleeɗe makko aɗen ɗum ɗoyete ɗum ɓe tubakoɓe yirnude nela sallah alih w sallam ha daaɗe mabɓe cocca ko ɗum ɗoyete waɗi ɗum te pourtant julɓe waɗi ɗum ɗo noon ko leydi julɓe mais noon no hawni par ce que kala mbo galle mum hannde raganete aɗa totte dépasse aɗa range ko nelaɗo sallallah alih w sallam taki aɗa rangane so wonani nelaɗo hay go rangata galle ma kono nelaɗo sallallah alih w sallam so yennama hay goto dillata ñin fof nen jooɗi ko o yafnima o wi naggam ɗum wona enen jafto enen toña o kay hakkude makko e Allah e rasul sallallah alih w sallam eyi ceerno Amadou Fouti noon wina li kulli qatilin naihatun yanuhnuhu wa laysa li dinina al muhayminu naihu kala mayɗo aɗa jogui goyowo ha wori diine l'islam ha wori diine l'islam keɗɗema e bonnagal makko neɗi keɗɗema no fewi bandiraɓe maa ngi dégg sax benn bis fan yi benn ilimaan mu naan xale bu jigéen boo xam ne xamuñu ndeyam xamuñu baayam wala su ko dégg franchement ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nani deweni kan moo xam ndeyam ak baayam kan moo xam ndeyam ak baayam ñun suñu yoon daani ci ndey baayam ak ndey ak baayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que maa dégg benn nit may wax ak moom benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi parce que man sama ndey ak sama baay ci l'islam lañ judd ndeyam ak baayam judd wuñ deewuñ ci l'islam c'est que Sénégal ñoo maanaam ñu c'est grave comment un imam c'est grave comment un imam te imam wone goo kanko wone fenade somde wona on nani bandiraɓe ɗum ɗo noon wiye wota haale walla wota heɗe walla ala a heɗoto ganda so heewi hannde nanannoɗo haala ga tawa nani tan yimɓe ne kaala anda kewi comme que hannde ko pular kalten an nani a yi oɗo karmuɗo ko haali rasul sallallah alih wa sallam mo gandanɗa hoore ma Seydina Oumar are makko wima nelaɗo mbeɗa yinma o wi mina jehnami ma hon ɓuuri o wi jehnami ɓuranima wiya suwa yidde Oumar yeehi jamono arti imanagal ɓoydima makko ha nelaɗo ɓurni ɗum jehnami makko o wiya haalde gonga nelaɗo hande de kam an ɓuurimi nene an ɓurnimi baba o wi mina hoore ma hon ɓuuri nelaɗo ani Oumar ko Farouk mo ganduɗa ma gonga tan o wi min de hooram ɓuranimi ɗum woni e jolfo mbiyata hannde suma boppa mo gënal du bañnala te ko ɗum woni bañnala ayi nelaɗo wiɗuma suwa yidde o yi ha sawa arti o wi nelaɗo noon hande kala ko yahata e dow leydi an ɓurni o wi alhan amanta joni tigui gonɗinɗo Allah kanka e hoore makko so nelaɗo ɓurnani ɗum jehnami nelaɗo ɓurnani ɗum jehnami nelaɗo sallallah alih w sallam ko cuɓanaɗo jehnami makko so wiɓe o wi koɓe gonano julɓe ɗum o wi o feni jehnami nelaɗo ɓuuri ɗum wonde julɗo kanko ɗum taki jumre mawde ne waɗa nelaɗo sallallah alih wa sallam ko adi ɗum l'islam alana oɗon gandi hakkude annabi fof e annabi fadra ina rewa hen hakkude hen fadra woni siècle yawti siècle dewɗe hen Allah yelenirani ɗon nelaɗo on siècle Allah halkata ɓen rewno wurnoɓe on siècle par ce que Allah wama kana allahu mu'azzibahum hatta nab'asa fihim rasula Allah wimi leftata mon sowona mi nela e mon nelaɗo i so Allah nelani e mabɓe nelaɗo holko leftirta ɗumen joni noon on fatara nene Amina baba Abdallah
ɓe gandanɗa hoore ma jinnaɓe nelaɗo sallallah alih wa sallam ko on fadara ɓe gurno te koɓe gurno hen ko foof koɓe ñoñinoɓe koɓe suɓanoɓe saabu nelaɗo sallah alih sallam gila siis annabi siis to adam kala jibinaɗo munfaridan ardata no seydil haji malik haaldini eyi munfaridan adama jibinanno hoɗɗiɗo debbo e gorko to habila qabil mbarandiri ɗon allah ko hoddirno siis ko foti nelaɗo ko foti annore nelaɗo hoɗata e toñowo annore nelaɗo are siis ari no jibinani woni goto ɗo umme siis noon ina egga ina yaha min khiyatil karami lil khiyatil karami on nden annore ɓen ɓe rewi fof ko yimɓe suɓaɓe ɓurɓe e aduna eyi haata mouhammad seyidna mouhammad haata adnan ɗum tagi seydil haji malik ina limataniraɓe nelaɗo sallah alih w sallam haata ari adnan o wi woman yujawisa adnan fa takzibu adjamin alami mana wote jawte adnan saabu sa yawti adnan annore nelaɗo nde ɓe rewnoɓe aɗa wawi jumde inna hen goɗɗo mo jeyaka hen kono yawti adnan donc nelaɗo lam tazal fi damairi l kawni tuhtaru laka l ummuhatu wal abau wa badat minka min karimin abauhu kuramau sallallahu alaihi wa sallam nelaɗo lam tazal serani fi damairi l kawni e damira kawnu allah o windere allah tagore allah nde ɗo tuhtaru laka l ummuhatu wal abau haɗa suɓane jihnaɓe worɓe e jihnaɓe rewɓe allahu akbar tuhtaru laka l ummuhatu wal abau a serani aɗa suɓane jihnaɓe worɓe e rewɓe a nelaɗo sallallah alih wa sallam wadde noon nelaɗo on mo gandanɗa hoore ma lam yazal fi damairi l kawn o serani e damira kawn mana windere nde omo suɓane jihnaɓe worɓe rewɓe ha yetti e o foti jibinede e abdallah e amina abdallah duuɓi nogas timmani duuɓi sappo e jettati walla sappo e jeeɗiɗi ɓe mbi o yaltir aduna kanko abdallah bamum nelaɗo so tawi omo fawmo tuuma kanko moustapha oɗo o fotani inirede moustapha par ce que jennowo tokor makko jennowo ɓurɗo windere o ko jasɗo eyyi joni noon jomum en mbaɗa ɗum ko pour yo dañ buse so mbaɗi ɗum yawti jomum en hanti haale coweɗaɓe ɗiɗi woppe hanti wiya wala yafnima gasi ala ɗum fotani gasrude noon fotani gasrude ni par ce que neɗɗo so welama waɗi ko fotini ko waɗi ko ɗum ɗon fotani nildude noon ko waɗi ko koko harmi koko boni e dami mana e jamon nelaɗo sallallah alih wa sallam kala mbaɗno ɗum nelaɗo yamiri sahabaɓe yo coccudani makko hewɓe mbardama sababu ne yennude nelaɗo won hen kon hono kaaba ibnu zohayr kaaba ibnu zohayr ene jeeya kaaba ibnu zohayr ene jeeya ɓe gandanɗa hoore ma darinoɓe ene jenna nelaɗo sallallah alih wa sallam de nelaɗo neli mana sahabaɓe wi kala gaddanno ɗum dande oɗo yete kaab ma defanoma aljanna wattini keɓe sahabaɓe no jiilomo ha o andi noon hanti ɗo ko tuubde tan nadde diine l'islam ɗum tan wawi ɗum dandude hande par ce que o yennatno hanki koye fenade o wonno o yii lawol gonga o namnima mawnum boujayr hollima lawol no waɗata saabu nelaɗo sallallah alih wa sallam nangata tikkere so tawi a yafnima man yafma ɗum nelaɗo no woodi noon hen no woodi nder ene yaaha e dow leydi hande noon so tawi omo tuuba mi anda to tuuɓoyta eyyi mi anda to tuuɓoyta ɗum taki toñde nelaɗo aɗa ɗo toñde
Allah kam ko jaftoɗo toñde Allah ko jafto sa yafnima ɗum yafma toñde nelaɗo noon hoɗo nelaɗo ina wayi nelaɗo nani alkamis e altine fof Allah no ruttu ɗum ruhu makko ina jaabo kala juulatnoɗo e makko e ko way noon ko are mana e banggue basuji kono hoɗo jeyata nelaɗo ha mbiya ɗum yaafomi ko toñmami ko nelaɗo o mo jennuɗa holɗo jiyata nelaɗo holtoon ɗum noon bandiraɓe ƴeewe o karmuɗo ƴeewe ɓeeɗo harmuɓe mbiyata harmuɓe boom kanko tan woni karmuɗo mo gandanɗa hoorema rasul sallallah alih wa sallam so wonano kanko o tagitaki bamum tagitaki yummum tagitaki eyyi ɗum noon no weeɓi andude de so wonano kanko yummum tagitaki bamum tagitaki nelaɗo sallallah alih wa sallam sidil haji malik radiallahu taala anhu wi wa innahu is arada allahu nashatana abana min nurihi nurat nabil alamin de Allah subhanahu wa taala sohli mana tagde en fuɗɗude windere nde ilvero o ƴetti koye annore nelaɗo o tagui hen kala ko taga ɗum taki ko noon o wano kanko rasul lam tazal fi dama'iri l kawni tuhtaru laka l ummuhatu wal abau lam tazal fi dama'iri l kawn ilvero o serani kanko nelaɗo tuhtaru laka l ummuhatu wal abau haɗa suɓane jehnaɓe e rewɓe worɓe kanko nelaɗo sallallah alih w sallam kanko tan dañi ɗum rasul bil haq ɗum tagi wa badat min karimin abauhu kurama kanko nelaɗo ko gila ɗo fuɗɗi koye tedduɓe e nder tedduɓe tan o yaltata ko cuɓate tan nder suɓaɓe bammakko abdallah won dina e tanum abdoul moutalib ɓoyani tan ɓe kawre debbo goto yahudiyanke milliardaire minti milliardaire joom jawdi debbo o ɗaɓɓe makko yiye makko annore nde o meeɗa yi te omo jangganno e defte maɓɓe ne nelaɗo koko mana nelate e o saaha timmiɗo nelaɓe o ari o namni abdallah jiɗmi ko ngara ndesami abdallah jaɓani o namnimo wonde jiɗmi ko ngara nden hay so ñalawma goto mi hokkuma jawdam ni foof ƴetta hen ko cohluɗa minti milliardaire hande noon a yahan joɓoya jawdi pour fiyoyde kanko jawdi makko foof kanko debbo o felli ɗum hokkude ɗum abdallah te nden dini l'islam so ar nelaɗo so a jibinede han nele holko abdallah jaabi ɗum fa ammal haram fal mamatu dunahu aw fal mawtu dunahu so tawi ko harmi noddata kam faadema ɗum de min maayde wasde tawede ɗum ɓuranimi ɗum omoni suka mbimi huɓiraɓe hono noon beele ene goodi jamanu on ɓuuri bammo Moustapha Diahate ɓuuri yummo Moustapha Diahate il faut ko mbattoron ɗum ɗum taki habbaza igdu suudadin wa faharin tawina an nelaɗo wa anta fihi l yatimatul asma habbaza igdu suudatin wa fahar anta fihi al yatimatul asma ade fahani an bihi li aminatil fadli allazi sharrafat bihi hawau bushiri wi ey habbaza taare eskey igdu suudadin wa faha cakka mo gandanɗa hamaka cakka suuda kala towal kala daɗal e kala mangu cakka mo gandanɗa hoore ma ka cakka kange cakka mo gandanɗa hoore ma ka cakka puukareji kanko nelaɗo sallallah alih wa sallam Allah waɗni ɗum amina jehnaɗo rasul sallallah alih wa sallam jehnaɓe makko ɗum taki moola ganday de Moustapha Diahate wallahi moola ganday gën la bàyyi
ɗum noon joomu arandi huuli fiyeede ɓe mbi ko yaafnima kulɗo fiyeede noon wawi yaafnade mais huuli ko taki ɗum yaafnade wona gumde de ɗum taki noon yo yimɓe mbaɗa distingue no feewi eyyi mbaɗa distingue no feewi seeremi noon nan jooɗi hay goto haalaji hay kilifa diine goto en nana hen haala so wona hande seeremɓe oustage uji jiɗon ene mbaɗa audio ji ene mbaɗa vidéo ji ne kaala ɗum nen kadi ɗum ɗo wawa man ra'a minkum munkaran kono ɓerɗe amen boni e ɗum ɗo ɓerɗe amen kecciɗi e ɗum ɗo ɓerɗe amen kadi tikki e ɗum ɗo oɗo bonande ɓeɓe ganduɗa ko almuɓe Karl Marx almuɓe Lénine almuɓe hefreɓe jangi koye école uji hefreɓe mawni ɓornima tubaji hefreɓe moƴƴi ɗemɗe hefreɓe ne kaala kefragal ɗum noon ko alay saaga ɗum wat sese ɗum daɗa par ce que goɓɓe kalani ɗum pour mere de hande no diine l'islam daranira ni pour hoynude diine l'islam no wayi hewde hande hay goto mabɓe waɗani ɗum mere kala koɓe mbaɗi ko calcul woni ɗon il faut ko paamon gandon onon hettoɓe eyyi ɓe boni o haali ko haali hay goto haalani eyyi te hande kala tedduɗo ko nelaɗo takma teddude galle kilifa diine fof mo jaaɗa tokoro nelaɗo nani ɗon galle fof mo natɗa tokoro nelaɗo nani ɗon ndeysan nelaɗo nani yennene ƴatti hande hay goto haalani ɓey bandiraɓe holto paaɗen bandiraɓe holto paaɗen ɗum ɗo ene wasi ɗum tawede ɓuuri tawede oɗo bone nde heƴani enen eɗen tawe nde bonande ɓe harmuɓe ɓe gandanɗa hoore ma aduna mabɓe fof ko yadde sangaraji gueɗe cakano ko hemɓe guuri haaɓe tolniɗo ɓe tolniɗo hande soɓe darima hande ɓe jenna nelaɗo jooɗi fof en deƴƴini mbi cell sa haali mbiya e tuubi o yafnima hombo yafni hombo tubani ko jaaɗo ɗo nelaɗo to o tubnoyi ɗum holmo yafni ko an o yafni ala bandiraɓe wona ñiide wawatno feewa wadde noon hani an taare bihi li aminati l fadli alladi sharafat bihi hawa'u taare eskey a yuma amina teddugal ngal Allah hokki ɗum gandanɗa hoore ma hawa boom yummum Isa alayhi salam yummum Amina hetti ɗum dow e teddugal sabaka kanko nela sallallahu alayhi wa sallam woni khatimil nabiyina wa imamil mursalin ɗum taki yawmun naalatu bi wad'ihi ibnatu wahabin min fakharin lam tanal hunnisa ñalawma mo gandanɗa hoore ma ibnatu wahab woni ɓi wahab o mo gandanɗa hoore ma woni aminata bintu wahab ñalawma on ɗon o heeɓi ko gandanɗa hoore ma on ñalawma hay debbo goto heɓani on ñalawma o heeɓi e jibinande nde kanka aminatu bintu wahab fakharin wasu lam tanal hunnisa hay debbo goto meeɗa ɗum dañde meeɗa ɗum hedde ɗum taki yon paam koye nde o jibina nde sammatatuhul malaika ɗum yummu Moustapha Diakhaté dañani ɗum ɓa makko dañani ɗum sammatatuhul malaika is wada'atuhu wa shafatna bi qawliha shafa'u ndeysan shafa'u toksel Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗo Sayyidina Amina sayyidatuna Amina mbo wiyata ɓurani yummakko on ɓuuri yummakko kanko Moustapha Diakhaté sayyidatuna Amina nde o jibini ɗum nde o nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jibina o rewani to yimɓe jibinete kanko koye wuddu o rewri ɗon o jibinira la ilaha illallah wuddu o rewri saabu hurum e makko e huruma sohna Amina waye haɗani ɗon kanka Amina nde o jibini tabarakallahu nde o jibina kanka sammatatul malaika is wada'atuhu mana malaikaji ngari bukliddemo malaikaji ngari juurademo malaikaji ngari sabo tabarakallahu teddindemo e addandemo kanko sohna Amina ɗum nde yummo Moustapha Diakhaté dañani ɗum addandemo teddungal ummingal to jomiraɗo
ndeg sammatatuhu lmalaika is wada'atuhu wa shaffatna bi qawliha shafa'u ɗum ko sohna amina dañi ɗum waɗi de wa iza sakhara al ilahu unasan li sa'idin fa innahum soda'u wa iza sakhara al ilahu unasun li sa'id fa innahum soda so tawi Allah ƴetti eltugol makko waɗi ɗum e tagore wi ɓeɗo koɓe malaɓe tan Musa jahati fofto ɓe ko malaɓe sohna Amina mo mbiɗa hande ɓe mayrani l'islam a feni haali ɗon fenande sa yeehi to imam Suyuti e Bayhaqi e Tabrani goto foof e binduɗi mabɓe eɓe gonɗini Amina e Abdallah ɓe mayani kefragal ɗum jalti aduna nde koye fatra wonno caggal ɗum ɓe bindi Allah hokki ɗumen ummitade ha naate diine l'islam saabu son ƴeewi e nder mana bindi mawɓe men ina laɓɓin ɗum hen Seydil Hadji Malick ɗum taki ko yen tinna ma en paw ɗum e jolfe mana jimɗo ɗum a mbaydoniɓe ɗum e ɗum noon kadi o gandu Allah no wawi ɓuri ɗum innal fadla biyadillah yutihi man yasha wallahu zul fadlul azim e ɗum ma en gar hen e ɗo joni ɗo joni ɗo bay fekk l'islam keɗe ɗo aka neexoon yaay fekk l'islam ko nelaɗo yàlla ne Jibril wax nañu kañ la yaay ja faato mu ne ñeenti at wax nañu kañ la ko yàlla yónni mu ne bi mu amee 40 ans ñu ne ko Maodo yaa ngi ñuy jaaxal xanaa bàyyi yonent bi tuubul Maodo ne tuub na xanaa yaayu yonent bi tuubul Maodo ne tuub na ñu ne ko Maodo yaa ngi ñuy jaaxal ñaari weer baay bi faat ñeenti at yaay ji faat 40 ans mission bi nan la baay bi tuube Seydi Hadji Malick nee na yonent bi daa toog ndeysaan di jooy naan aka neexoon baay fekk l'islam aka neexoon yaay fekk l'islam yàlla ne Jibril gaawal demal ànd ak sang ba nga dem ci bàmmeelu baayam soo demee neel Muhammad na ko raay dana dundal baayam mu sakko ñaari baat seede yi Jibril jiitu sang bi topp ci ba mu demee ca bàmmeelu Abdoulaye Jibril ne ko yàlla jox na ndigal bàmmeel bi nee na nga raay ko yonent bi raay bàmmeelu baayam bàmmeel bi ne tàcc xar yonent bi jàkkaarloog Abdoulaye ni ko bàyyi leen ashhadu an la ilaha illallah bàyyi ba wax ko mu ne ko yaa abi xul wa ashhadu anna muhammada rasulullah bàyyi ba wax ko fa muy commencé bàmmeelu bànneexu Jibril ne ko commence lii la la luwaa bi mayoon mu dem ci bàmmeelu Amina daal di koy raay bàmmeel bana tàcc xar yonent bi jàkkaarloog ndeyam ne ko yaa Amina xuuli ashhadu an la ilaha illallah mu wax ko mu ne ko yaay neel wa ashhadu anna muhammada rasulullah ñu ne Maodo yow dong ko bind mu ne maa ko xam wéetuma ci de ñu ne Maodo mu ne on nani ɗum ko mbay ɗon hande Seydi Hadji Malick so wi noon keɗe o karmuɗo on ko haali dégg ko mais nañ ko seeti dafa am foncé am dëgg ci Ousmane Sonko lu dul mu am preuve yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye le fait que ñu single ko maa ngi dégg sax benn bis fan yi benn ilimaan mu naan xale bu jigéen boo xam ne xamuñu ndeyam xamuñu baayam wala su ko dégg franchement ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam on nani dewel ngel ne nani ngel nani ko yimɓe harmuɓe almuɓe tubakoɓe keɗe kan moo xam ndeyam ak baayam kan moo xam ndeyam ak baayam ñun suñu yoon daani ci ndey baayam ak ndey ak baayam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que maa dégg benn nit may wax ak moom benn mu naan ma yonent bi moo nu gën ndey ak baay ma ne xanaa yow la gën ndey ak baay man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi parce que man sama ndey ak sama baay ci l'islam lañ judd ndeyam ak baayam judd wuñ deewuñ ci l'islam c'est que Sénégal ñoo maanaam ñu c'est grave comment un imam c'est grave c'est grave comment un imam nani nani de nani
donc nañ doon 88 628 15 15 aduna oɗo wayta hay koto wawa haalata tampa kono hefreɓe ɗum tagi noon yen tinno eɓini e koyɗe men nelaɗo sallallah alih w sallam mbo woppani ɗum woppani hay ceerno goto jooɗe ɗo jooɗe tan de wota hay goto haal wota hay goto haal kala ɗo goppuɗon ɓe kaalen nelaɗo ha ɓe dañi koɓe jiiɗi ko dañde koɓe yiɗi woni diine o Allah wino ko wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuraddukum an dinikum in istata ɓe ceerata e haɓade diine o so wona goppon diine o taw yon ɓe diine mabɓe o ɗum noon soɓe kattani ɗum wadde ɗum ɓe mbaɗata donc ɗum ɗo ko hen jeyade ay nelaɗo iɗan caricature e nelaɗo hay goto susan ɗum les messages film zowama ɗo ha gasi on jii hen nelaɗo pourtant bonene les messages ɗe kono hay goto hollirta ɗum ko ngeloɓe tan ɓe kollita sawru ɗum tagi heɓe kuuɗi julɓe hande noon aɗa yiya hay caricature hande mi ndewañi ko o kuɗaɗo karmuɗo jeeyaɗo e nder wiye koye julɓe jeeya idditiro e galleji diine kanko haali oɗo bone aduna fof n huccide hen hay ceerno goto haalta joni noon goppe so galle nelaɗo waɗama niyede jiiɗoma wuf galleji seren men hay goto woppitaki tede galle nelaɗo sallallah alih w sallam waɗa ni hay goto haalaji kalama galle mum mema hay goto haalta saabu ko Allah ittata ɗum ɗo on ɗon haybo mbo wanno e mabɓe Allah ittata haybo ha tiiɗ ha gasa ko Allah waɗi ɗum noon hande hay goto susa haalde Touba hay goto susa haalde Tiwawon holko waɗi ɗum ko Allah waɗi haybode wona haydara ko Allah tan waɗi haybo so Allah ittun haybo tan hay goto holta haalde hono koɓe kalata ko wayi ma ɗum noon ko yen tinno bandiraɓe nelaɗo sallah alih sallam wona morom hay goto nelaɗo wona morom la tad'u du'a rasul ka du'a ibadukum ba'da sa wiyama mbiya wona nelaɗo kalla yummum nelaɗo maɗa de tari ɗon noon kalla bone yo Allah huɗ yo Allah leptu haaloɓe ɗiɗo boneji nelaɗo sallah alih sallam yo Allah oncu noon kala ko oñi so tawi jomum haali ɗum wasa teyde yo Allah oncu so tawi jomum haali ɗum ko teyde ko huuli fiyede walla ko huuli heɓede goɗɗum heɓam ɗum noon hakkude ma e Allah e nelaɗo minen de kam ko Allah wino man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbi min mbawno fa bi lisani min kaali heɗotoɓe keɗin nanoɓe nani famoɓe en paami allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa zuriyatihi wa ali bayti ajmain wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam. Xfm 91.3